Winndere. ko weltare Aliou Ba Thierno Aliou Ba tanum kola kadi jottodade maɗo no gowɗen waddini en joƴima ɗo hen hande ko ardi fo ko widema yen battuni musoɓe ɓe ɗen ustaki kadi ko waddudema julmo wuuri hitande serde calmina bandiraɓe mbaɗa ɗumen julmo wuuri e o saaha puɗɗuɗen nadde noon e bundi yewtere nde. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم rajo Umar Dorkum min calminima min jurimama min calmini tokara nene ono umusi e ɓiyam so ɓi Donna Sam Parti kam ko ɓinguelam min calmini min jurimomo kadi so ɗum ɓenni en mbaɗi julmo wuuri kala ɓiɗɗo Sénégal najo gonɗo e nder aduna o wonɓe e diaspora ɓe e wonɓe caggal leydi ndi fof no ndidorino e tuggude e président Macky Sall ha yetti jagorɗe wonɓe nder leydi ndi e halifaɓe diine kamɓe fof ɓe calminama ɓe juurama kadi commune mo Hoore Fonde e département de Matam no didorino e Fouta fof kamɓe fof ɓe calminama Oumar. voilà Thierno Aliou caggal nde calminɗa bandiraɓe e oɗo saaha faya koye élection ngaji te yimɓe fof ene jogui fayre e élection ngaji ɗi local payaɗi ɗi élection départemental o en tant que neɗɗo jilliɗo kanduɗo no aduna wowi yarude holno jiiɗa élection ngaji payaɗi ɗi to batte kuli huli firnaji ma jogoto yaltude hen. eyyi Alaji Oumar a jarama so ɗum ɓenni élection ngaji ɗiɗo baɗoji hikka affaire maire uji ɗi ganduɗa ko temedde 5 maire e hunde Sénégal fof no didorino guila 1960 fewde hande hono oɗo élection meeɗa wadde e nder Sénégal tawno Sénégal démocratie muɗum woni koye yarude yeeso no feewi par ce que hande leyɗele Afrique kewɗe ene ñemtina Sénégal kono noon ɗiɗo élection ngaji ɗi mbeɓata ɗum saabi ɗi mbeɓata ƴewete ko kala neɗɗo ɓurɗo jogade yimɓe ko an jogori laamade commune mo jeyɗa o kadi hikka on jiinoɓe mbaɗiri maire uji ɗi ni wonnoɓe ɗo duuɓi jeeɗiɗi e lebbi jeegom walla e lebbi jeeɗiɗi yani ɓe mbaɗi ɗo mandaji ɗiɗi so tawino ko Amérique wonno mbatta e candidat tan ko duuɓi jeetati mandaji ɗiɗi a woppat hay saɗa adda kanŋe a woppat ɗo ɓeydama manda mabɓe gasi ɓeydama ɓe ɓeydanama laabi ɗiɗi joni aɓe jaara e duuɓi jeeɗiɗi e lebbi jeeɗiɗi walla lebbi jeetati koɓe goni hen ko yoga e commune aji jomumen liggaki eɗen gandi Benno Bokk Yakar yimɓe hewɓe maire uji mum mbaɗama kondir kañumen continue ɓe mbaɗi listeji goɗɗi so tawi koye parti APR jeeyɗa so tawi an a waɗaka élire Benno Bokk Yakar aɗa wawi ƴewde ganduɗa hoorema no jaruɗa liste goɗɗo jaaha hen hatta ka APR e ɗum noon dille ɗe e nder Sénégal hande ɗe ɓuuri hewde ko Hoore Fonde commune mo Hoore Fonde ko ɗo dille ɗe ɓuuri hewde Oumar. ko addama wiide noon. eyyi addini wiide noon aɗa andi Hoore Fonde ko addi foof ko histoire Hoore Fonde ene jogui sens uji ɗiɗi ha sens uji tati 1776 ko adi Cheikh Souleymane Racine Bal en ni woni réunion ji baɗannoɗe ɗon ha ari Cheikh Souleymane Racine Bal nde ummi Pire Sagna Khour kanko Cheikh Souleymane Racine Bal o ari Bodé Law o waɗi ɗon ko balɗe tati ɓe gari ko Hoore Fonde galleji mamiraɓe amen koɗo ɓe mbanno réunion pour ittude e ndolago wonnogo e nder Fouta ko wayno muudo hormo e yimɓe wonnoɓe Fouta sanɗolinnoɓe ene mbaɗa ko beela e nder Fouta ɓe guitti ɗum réunion o wonno ko Hoore Fonde 1776 ha Cheikh Souleymane Bal wara to wiyete Jeeriyel Tumbere almami Fouta almami Abdoul Kader Kane mo koɓɓillo nde ari joɗino ko Cilon wiyete Salde Fouta nde ɓe mbaɗamo choisir alma magal réunion waɗama Hoore Fonde ha ɗi révolution ngaji fof gasi fof ala ko watte e Fouta tawa ɓe garani Hoore Fonde ɗo woni premiére bosoya caggal muɗum Cheikh Oumarul Fouti nde ummi Halwar ala ɗo arno e Fouta waɗi ɗon hitande ko Hoore Fonde o wanno hitande e galleji mamiraɓe amen Kolaado omin jalto kanko wi ɗum Kolaado 1914 sa ruttima histoire biyeteɗo Fougar
lumbal balaji omon ubba cehe alpha kanko hanno Nicolas tubak bited Nicolas no wonno Matam ari ne hebta leyɗele bosoya walla no waɗa ndolam ndolagu e nder Fouta wiyete postil balaji o waɗi ɗon ngesa ɗum tagi e Fuutankoɓe aɗa nana ɓe mbima lumbal balaji ne postil balaji ne yooɗi kono tubak walta ɗum ngol konngol jinmi gouvernement Sénégal ɓe nana ɗum e kamɓe maire uji wonɓe Fouta ɓe kefta leyɗele ɓe ɓe keɗo soɓe ganda histoire yoɓe keɗo woto ɓe cikku minen ko ɓuranta min janggi min ganda ko kewe aduna e min kaldowo maɗo Oumar mi waɗi 72 pays aduna e kamɓe ɓeɗo ministére uji Macky Sall gonɗo e député min ɓuuri ɓe yilade kam fof min ɓuuri ɓe yilade aduna yoga e mabɓe hay ko kirti ganda so tawi neɗɗo wonirta lamɗo kaɗa fiya bande en biɗo kañum woni coordinateur Fouta ko enen Fuutankoɓe joƴƴinimo enen joƴƴinimo kala ko wawi dañde ko Fuutankoɓe joƴƴinimo mais o mona juuma neɗɗo wona rokkete fof ɓama wonko dokketeɗa aɗa wawi wiide mi yiiɗa walla bo mi yaafima kono wona aɗa guiro aɗa woni e diwan hande leydi bosoye fof o soodi oɗon nana ɗeɗo balɗe moɗe haala 750 milliards temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyi milliards ɓe jeeyi leydi bosoye ɗum noon ko onon bosoye kaldami wonande jiɗɗo jabde almami juma chef de village chef de quartier jontaɗo wuuro sukaɓe guure rewɓe ma mbiya hande ko rewɓe ɓuuri tinnade leydi taniraɓe mon nana hepte Farba Ngom maire mo Hoore Fonde jooɗi toon joni maire mo Thilon maire mo Dabiya kamɓe fof joƴƴiniɓe ko Farba Ngom duuɓi jeeɗiɗi ɓe gollani kamɓe mbaɗi signature uji 750 milliards wondude e ganduɗa hoorema e complice tubakoɓe italien ji e américain ji aɓe jeeyi leydi men ɓe mbaynaki minen ko ɗum min mbaɗa défendre sa yi o yiiɗa yo JBC inspecteur JBC won maire commune mo Hoore Fonde ko sababude so tawi JBC en ko jangguɓe ko inspecteur de domaine so ari e laamu he ƴewtoto mairie ndi ko liggino duuɓi jeeɗiɗi ɓennude JBC eɗen gandi ko inspecteur plein o woni Louga joni haade ma yetta toon mboɗo sikki Farba Ngom wonko neɗɗo wawi ñigirdemo ko wona wonde maire mo gollaki mataw kay ko maire uji goɗɗi ɗi wondi gonɗi gollaki kono Farba Ngom kam neɗɗo wawi wide commune muɗum o gollaki hen cikkumi min haajama ala e golle makko ɗo jeeyaɗo voilà min ko golli yo Agname naɓe daro mbiya o golni ɗumen min o gollananimi haydara hay hunde o gollananimi par ce que commune e ɗum ɗo kanko yiɓe makko yooɓe gar ɓe mantamo en min commune ɗo jeeyami ɗo o gollani ɗon par ce que hande hay hôtel de ville Hoore Fonde ala hôtel de ville Hoore Fonde nani jogui hôpital dispensaire muɗum ala docteur eɓe ala leɗɗe a faami ko Ɗahiru Sarr itti 60 millions waɗi hen mais ɗum ko maire mon wonimo gollani Thierno Aliou oɗon on jogui maire o joƴƴini ɗum ko Farba Farba ko ay aɗan télécommande jogoɗa gona Agname aɗa change canal uji ko ɗum ɗon woni ko maire o waɗa gonɗo Dabiya o ko télécommande ko batteɗe manipulé gonɗo Hoore Fonde o ko batteɗe manipulé gonɗo Thilon o ko batteɗe manipulé baɗowo manipulé o jooɗaki hay Agname o jooɗi ko Dakar ɗo min mbawa jabde noon Fuutankoɓe neɗɗo ƴetta de milliards waɗa ɗum e oto huɓɓa oto jarowo 80 millions population e nana e commune de Bosoye ngala ndiyam galle makko o waɗi hen ko forage heewi waɗede koye guure taw ko yimɓe ɓe ngala ndiyam fof mais o waɗi forage uji kam e guure ceeriɗi so tawi ko Allah o waɗani Hoore Fonde forage eyɗa mais an ko Hoore Fonde goyanta kon o waɗani lumbal balaji forage o waɗani jawguel balaji forage pont jorbiwol ha joni nanɗon joktaki lumbal balaji e Hoore Fonde sa rewi ɗon ko poussiére waranma min suusa ɓornade oɗo wutti mi rewɗon ko tali rang bonɗo woni ɗon taƴoɓe nan ɗon o jaɓani fewde ɗum courant haaɗi ko gaddoɗa hoore ma Agname Goli o wi Hoore Fonde naɓe keɓata lumbal balaji naɓe keɓata jorbiwol naɓe keɓata caskinaɓe keɓata asde balla naɓe keɓata hayso tawi asde balla naɓe keeɓi minen kam min keɓani heddiɓe hewɓe keɓani wuuro Molo en ɗeɗo guure foof e sangre nde ñandede a yi e voice uji JBC waɗatno o ari wuuro ngo aɓe ƴetta ndiyam pilide 4 kilométre ko inspecteur JBC so tiwoji fooɗa ha yettiɓe mbatti yarnude nayyi mabɓe e baali mabɓe o ari wuuro Molo forage no boni ma won 2 mois
babiraɓe salligintoɓe ne juuloya hay goto ɗippata te ɓen ɗon babiraɓe yoga hen so tawi farbari nantaka ɓe mbiya farbari te farba fenantaɓe hay dara ko jibi si ƴetti 2 millions et quelque totti ɗum biyeteɗo Harouna Thiam sodaniɓe moteur hande dana fonctionne guure joyi ne jara hen hay goto wawa yedde ɗum min kalda ko Macky Sall farba ngom bonni Fouta président de la république Alaji Macky Sall ganda so tawi farba ngom ko élément ma ene woni e Fouta ko jamirɗama yo non Thierno Aliou dogoyma andude holko farba ngom bonniri Fouta par sabu farba laamaki Fouta farba laami ko Agnam diwan muɗum te nder diwan Agnam kam commune manan Agnam ko wiyete ko commune des Agnam hunde foof nen ɗon courant nen ɗon ndiyam nen ɗon hôpital nen ɗon e kala e beddaji nen ɗon pité nen ɗon mais maaro kay kanko wona kanko liggoro diwanuji moɗon cikkumi aɗa andi si hoore fone hono waɗi courant mi anda avant 1988 hoore fone waɗi courant wiyete kene ɓeyde o tawi hoore fone kene waɗi forage o tawi hoore fone kene waɗi courant ko ɓiɓɓe wuuro ngo mbaɗi foof ko woni ɗon hoore fone ko wuuro ɓurnogo wurde e Bosoye hande o ñifi wuuro ngo hecci henki holno ñifirta hoore fonde onon oɗon jogui yimɓe moɗon holno ñifirta hoore fonde ɗum tagui min daari amin kal holno ñifiri ɗum tagui min daari amin kal o ñifiri wona hoore so ñifi hoore fonde o ñifi ko 14 village e amoji mum ko ɗum o ñifi ko ɗiɗo diwanuji foof sababu yo ɓamtu Agnam yo Allah ɓamtu Agnam ɓamta guure ɗe foof kono min jiiɗa minen amin joɓa lempoji amin joɓa taxe uji kala ko adda wirto diwan commune de hoore fonde faya Agnam gendarme gonɗo galle makko fonno waɗede ko hoore fonde gendarme o fonno waɗede ko hoore fonde o nawi ɗum man ganduɗa hoorema wuuro makko o waɗi ɗum e nder galle makko holto jiiɗa gendarme ne waɗe galle holto jiiɗa forage nde waɗa forage nder galle mum holto jiiɗa neɗɗo ene ƴetta 2014 machine ngaji ndiyam ɗi gouvernement Sénégal ƴetti nawi ɗum yo totte dande mayonkoɓe e remoɓe guese maaro o waɗi ɗum koye dépôt galle makko e damal mairie ɗo waɗi ɗum ha goɗɗi hen boni ko hecciyanki tawi o nani Sadou Samba Ka ko miñamen ene waɗi candidat wondi koye Moustapha Niass sodani wuuro Jafane Sorokum ɗum ɗo machine mo ganduɗa éco 10 000 euros o haalni kam 10 000 euros à peu près 6 millions francs CFA quelque on soodi faabi wuuro ngo kanko omo woni Agnam sa ari hôpital Agnam ko e meuble uji woni toon hay docteur moƴƴo ala hen e woni toon ko docteur dentiste holto jiiɗa dentiste ene waɗe directeur hôpital poɗɗo noon hôpital Agnam woni neɗɗo pewnowo ñiiƴ ko oɗo watte généraliste ene jogo yimɓe jangguɓe en jogui docteur aji men ene janggal gandal enayi Sénégal o nawa toon Agnam golnaji mo ganduɗa ko dentiste andana hôpital haydara hôpital o so Macky Sall waɗani rectifié hôpital o ko bonowo mais an ko probléme an ko farba woni probléme ma walla ko politique leydi ndi woni probléme ma farba ma woni koye galleji aɓe non mbiɓe ko farba wona probléme am de woni probléme am ko anxion no gollirte Bosoye ko yiyandam joguimi no gollirtinimi yata hayso président de la république Macky Sall jooɗimi ɗo ɗum kalnami ɗum min jaadani ko farba ngom gollata Fouta ko farba jeeya Fouta farba tagani yimɓe farba ɓurani hay goto e nder Sénégal vraiment hamo liggo wuuro makko kam mbimi Oumar farba ko joƴƴinaɗo so tawi nde Macky Sall ƴettata programme ene laamo Sénégal ko population Bosoye foof dari wi tan ko ɓi Bosoye ko leader de Bosoye ma yimɓeɓe jinganmo o waɗe leader o wona maire o meeɗa ɗaminade e gurdam makko o hoyɗi ma won maire ko population fof reema ko jaɓanimo so noddi guure 14 villages de commune de orfone foof notomo e diwanuji goɗɗi daabe en koɓɓille en foof gara notomo o aga halis makko dépense uji makko kalis o jeeya ɗum aɗa andi député ko yoɓete non député salaire mum wonani 2 millions francs CFA aɗa andi maire ko yoɓete salaire mum ko 300 000 francs 10 ans mum mbaɗi ɗo holto farba ngo wawi dañde milliard e nder duuɓi sappo milliard ko 1000 millions sa joole oto jarawo 90 millions oto jarawo 80 millions galle jarawo 1 milliard ƴetta oto so liggi ɗum noon Thierno Aliou kadi on wawi liggade ɗum moɗi joofo OFNAC Sénégal OFNAC yo ya waɗamo enquête par ce que kalis Sénégal nana sare e ɓiɓɓe Bosoye hande ɓi Bosoye so ummima ganduɗa hoorema Fouta ari ɗo yeyata ko colli woɗɓe hen donto ko sakuji tawa ne jogui licence o nawa ɗum en port ene jogui maîtrise kanko ala hay BFM farba mo ala hay BFM certificat ala ɗum sukaɓe ɓeɗo kalsuji ɓeɗo ene janggi ha goni docteur eɓe ingénieur uji gona ingénieur uji no inspecteur Djiby Sy en mbayni o nawata ɗumen administration Sénégal o nawa ɗumen ko port
gono dokkeruji ene mbaɗe travaux forcé min mbaɗa ɗum dénoncé o fonno nawde ɓe ko administration sénégal liggo ɓamta Fouta